weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewoye wargo mayela gambi ba fata dinguiraya fallema ko on waktu yoni ha to ñoro kame jombuko ha to masina ene jeeya e gardidi kabaruuji men balɗe tati hofgo juuɗe e ɗum ko hôpital mo Ziguinchor gam ngakkugola safroɓe to leydi Mauritanie ma en kale jokkodiral hakkude leydi Cameroun kame Mauritanie kikiɗe hanki o yettima kene fota wonde sappo e joyi hebloɓe to banggue koninkoɓe e nder leydi Mauritanie to leydi Mali seppo taw ganduɗa ko fate banggue ɓen safroɓe toon to hôpital Gabriel Touré ko taari ɗum kala caggal wullitadeɓe e yoga e sahaji wargoji batteɗi e ɓen safroɓe to leydi Gambie ma en jaɓɓo musidɗo men koddanene Abouba ko fate banggue jabodiral konnguli taw ko fati e dawrugola to Guinée Conakry ha fayma toon to Côte d'Ivoire kame Burkina Faso ha toon to Cameroun kame Tchad ha tomo Zambika ma en battidora kabaruuji men jolam jaberi ha toon to Palestine ha fayma toon to Israël kame Turquie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy lasrari yanke laaɓaɗo ƴeewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi jogiiɗo caɗele dewgal jogiiɗo caɗele ɓesngu jogiiɗo caɗele cellal kala no jokkodirɗa e ceerno Djiby Sy ma humpito hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy ne yawrani gorko ustoraɗo gorago walla mo ndiyam gorago mum manki ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo jogiiɗo kiste walla fibron donkuɗo ɓesnude ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e sifa mbadiji ɗiɗi 19 rafi e 13 rafi omo sammita ha laaɓa ha wayano kom wona an wonduno henni ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo ƴeewgal so tawi a jokkodirema ko acci adresse maɗa kala ɗo gonɗa e windere nde maw artema ha wayno kom oɗon gurduno jamma e ñalawma ceerno Djiby Sy tawete koto leydi Mauritanie Nouakchott leegal bitegal a netet sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy haɗani Mauritanie tan base makko ne tawi toon to Mali Nioro sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo saaha mo safrira Allah ɓolo so wona on joguiɗo rafiji ɗiɗi ko wayno rafi hoore mo seedineji mbahliti walla on jarowo barogala ceerno Djiby Sy ene andino dendagal safiyankoɓe ɗi mum kala kamɓe kala ɓe mbaddu junggo e faandu ɓe mballodira moni kala nde serata e caɗele musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy ceerno Mouhamadoul Moustapha Saar danɗo laaɓaɗo ismullahil azam kumpitiɗo halwa jaltowo haalanma ko laaɓi dendinɗo daniyal kame ɓalayal kala taweteɗo oɗo ñalawma hannde to leydi men Mauritanie laamorgo leydi Mauritanie Nouakchott leegal bitegal Basara woɗɗani étage bello kala jiɗɗo yiide ceerno Mouhamadoul Moustapha Saar laaɓaɗo halwa yalta haalanma ko laaɓi jokkodire makko ko ɓuri yawde ceerno Mouhamadoul Moustapha Saar holko woni golle mum ittude humre ittude dabare neɗɗo kumiɗo joɗotoɗo guila subaka ha nangue muta yeeyani ala ko dañi pap omo itta ha laaɓa e ballal jomiraɗo ceerno Mouhamadoul Moustapha Saar ene walla rewɓe ronkuɓe dañde Dewle ha tenti noon e on debbo biyaɗo wondi koye seyɗane walla gorko ladde
hono koye yitere omo yawrani ɗum neɗɗo donkuɗo dañde kayitaji ɗanniɗo jiilotoɗo golle kumiɗo humre sattude fode ceerno mouhamadoul moustapha sar ene yawrani ɗum mouhamadoul moustapha sar halwiyanke laaɓaɗo ismullahil azam taweteɗo hannde to nouakchott leegal basara waɗɗani étage bello sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 03 75 98 so tawi noon ko numéro makko whatsapp mbatta ko 00221 77 605 53 06 ɗum woni numéro makko 77 605 53 06 so tawi noon ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00222 47 03 75 98 mbadden danɗo faade ceerno mouhamadoul moustapha sar kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde capantati seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba wonande ɓen yeeɓiyankoɓe ayawo Weltaare TV jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal woyi wadde kala subaka so andinde ɓiɓɓe leydi ndi oɗo hen boros ɗo yarata e nder leydi ndi kala ujunere e temedɗiɗo capanɗe jeetato woni ƴewdaɓe tawa ne jogui oɗo hen boros ko capannayo e jeenayo hen 14 ko memodirnoɓe joguinoɓe oɗon ñaw 35 ko rabaɓe andaka rabɓe ɗumen 60 keeɓi cellal mumen 11 oɗo saaha ma ballite e fofandu goto wasani hen fittandu muɗum ha joni keddoɗen koye ɗin hôpital mo Ziguinchor piɓi nadde hofgo juuɗe balɗe tati tene kadi ɓe jattita en caggal so wona tan laamu ngu nottoɓe koɓe jiiɗi ko ɓe jiiɗi oɗo saaha mo gonɗen koɓe hen jannguɓe ha keeɓi fannu ko fate banggue safara nde mbawata ƴettede caggal teskede wonande on hôpital ene ngakki yoga e safroɓe haɗani ɗon tan hôpital mo Kolda kañum e hoore muɗum gollotoɓe toon hanki ɓe kañumen ne jippinoma ngam wadde seppo jaam yamo gon seppo noon ɓe jinno ko yaade hatto gouverneur nokku o kono kadi police haaɗiɓe yettade toon kamɓene woni koɓe gulliti oɗo saaha ɓe ngakka no fewi ko fate banggue gynécologue en kame woɗɓe e safroɓe yoga e fannuji kala ha joni kettoɗen ko ton to leydi Sénégal ma en kaale défilé école nationale police mo leydi Sénégal caggal nde heeɓi patron kesso on noon ko hanki jooɗi e golle muɗum caggal nde ɓe majantamo hanki on woni biyeteɗo Saydou Bokar yage woni ñalawma hanki o ƴetti golle mum gam ardade polisaɓe leydi Sénégal kala jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ene wiyamo yo jogoro jama ha joni koye Sénégal keddoɗena ma en kaal ko fate banggue ngaalu faade e ɓeena joguiɓe motoje ɓe hinde Jakarta en oɗo saaha puɗɗima mosde no fewi ɗum noon ko caggal nde hoorejo leydi ndi hollitima ɓe keeb ballal payodingal no fewi ngal ballal noon yettima juuɗe jagorɗo kalfinaɗo yangara mo leydi Sénégal woni Mansour Faye kene fotta wonde 450 millions ko préje franc CFA ma fecce e kene fotta wonde ujunnaje kene fotta wonde 45 pawɗo ke 45 ujunere 45 ujunere e kene fotta wonde yimɓe 40 ko fawi wonande neɗɗo ujunere taw ganduɗa ko ɓen dognoɓe motoje Jakarta e nder leydi Sénégal kamɓe jogori feccuɗo no haalis taw koye ganduɗa koye 14 région woni 12 région ngaji taweteɗi e nder leydi Sénégal eɗen gandi ko 14 région kono winda hen ɓen wonande dognoɓe motoje tawete koye nder 12 wonande région ngaji taweteɗi e nder leydi Sénégal gam sembolinde économique leydi Sénégal FMI sifande gam ñamlude leydi Sénégal 350 milliards ko préje franc CFA gam ƴellide yoga e gueɗe haɓade ha joni ñaw biyeteɗo coronavirus jamma hanki o mawnini jamma leylatul qadri wonande ɓen muriɗen taweteɓe toon to Masalikul Jinani taw ganduɗa ko juma taweteɗo toon to Kolobana ngol mawningol noon
arti koye sifade ko fate banggue oɗona jamma kene fota wonde worɓe e rewɓe kala ñan hanki nottima ha weeti ganduɗa janggata ko qur'ana kam ene wondi e khasa ida kabaruuji men e ɗemngal pulaar ma en jabbo musidɗo men ceerno Khalidou Abdullahi Sy jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe hannde jogui namdal faade makko ko faade banggue farillaji juulude tawno juulu kam woni ko ɗannana faade dow asmawuji ɗannungal annabi men tedduɗo mo jaami kise goni de tawno ko juulu tan woni ko fukkota ko e neɗɗo hayso tawi woni aɗa leeli e leccel ma hôpital a wawana hoorema ɗum kam a juulat ɗum jeeyi sababu alay saago rogere juulu ɗigginen ɗum ha ɗigga ko adinde eɗen ɗiggina goɗɗum ceerno Khalidou Abdullahi Sy namdal weltare ɓiɓɓe fulɓe faade maɗa hoko woni farillaji juulu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ayawa habrirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma catal heblo sukaɓe Afrique en calmini mo woni kala inde mum e yettode mum. Caggal ɗum en calmini giɗo meɗen Sar Abdullaahi Saar min mbima mbani ba e bismago mba ngum bismiɗa en mbiɗa namdiɗa en hannde ko farillaji julde. Farillaji julde ko 14 farilla gadiɗo e nder julde ko anniya. Sa darima hucciti funnangue so tawi a neli juuɗe maɗa e dow aɗa yiɗi hankadin natande julde nde habbirde gadda anniya aɗa juula julde toɗɗine nde julde yonde joni nde wadde noon nde ɗum ɗon ko farilla. Farilla ɗimmo o ko habbirde habbirado harminurdu on woni farilla ɗimmo. Farilla tataɓijo o ko daranade habbirangu ngo sahande kabbirtade sellata jooɗoɗa so tawi ala gantu ko wayno rafi. Eyyi farilla dewɗo hen o ko jangude fatihatul kitab. Farilla dewɗo hen joyiɓijo ko daranade jangude fatiha o saɗa selli sellata jooɗoɗa. Farilla dewɗo hen o ko nangude e koppi. Farilla dewɗo hen o ko ɓamtade caggal nde goppuɗa koppi ɗi ha dartoɗa dow. Farilla dewɗo hen o ko sujjoyde tinde mum e leydi. Farilla dewɗo hen o ko ɓamtade kadi ha jottoɗa. Farilla dewɗo hen o ko fodde e nder julde he ponda terɗe ma. Farilla dewɗo hen o ko hiɓidade e nder julde he. Farilla dewɗo hen o ko reggodirde farillaji ɗiɗo gadoroɗa ko wiya yo adore ko gadoroɗa anniya ndewna hen habbirandu no reggodirni mbasa adorade ko fonno sakkitade ɗum ɗon kadi ko farilla. Farilla dewɗo hen o ko jonde nde jooɗotoɗa sahade calmintade fodde tan salminago jonde wonde ɗon nde ɗum ɗon kadi ko farilla. Kadi wiide assalamu aleykum e nder julde he ko farilla. Ko ɗum ɗo woni farillaji ɗi ganduɗa so tawi goto hen woppama sujuudu wawa heɓitade ɗum. So tawi ko neɗɗo bawɗo ne wawi fewnidde julde nde so neɗɗo wawa julde makko koko bonata. Ko ɗiɗo 14 goni farillaji julde Sar Abdullaahi Saar e ley ko farillaji lamdinoɗa kam ko ɗum ɗo woni farillaji julde. Ɗum noon weltare ɓiɓɓe fulɓe andudiɗe ma ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Khalidou Abdullahi Sy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ceerno Khalidou Abdullahi Sy gorko mo soringo koni hen tigui ganden juulu ganden farillaji ɗi mamin jokkan mon kala ñalawma garɗo e jayde mon weltare ɓiɓɓe fulɓe ma en kettoɗo hen farillaji juulu sunnaji mum e jiɗaɗi mum kala e ko bonnata e ko moƴƴinta ɗum nde tawno en mbawa faggade goɗɗum e diine ha ɓuura sellande en taw juulu ngu sellani. A jarama ceerno Khalidou Abdullahi Sy sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko tan to leydi Mauritanie jagorɗo mo leydi Mauritanie kalfinaɗo cellal ɓalli holliti kikiɗe hanki o ƴewdama kene fota wonde 1,160 mo neɗɗo tawa ne jogui oɗo hen mboros ko 31 137 keeɓi cellal mumen hay goto wasani fittande muɗuma. Jagorɗo kalfinaɗo golle holliti kene wona 44 kala temedere suka ene gasa taw ene jooɗi gollaki kono kadi hewɓe hen puɗɗima heblede o saaha mo gonɗen ɗo tan e lewru mai e yoga e sukkaɓe ma puɗɗo oɗo saaha heblede natande golle e nder leydi Mauritanie kono kadi ɓe dañi yewtidde yoga e jagorɗe ha tente jagorɗo awo kamɓe jagorɗe goɗɗe kala nde golle mbawata hoccenede wonande sukkaɓe. Ɗum noon ko ɗo tan e lewru mai fandu so jomiraɗo hoddiri hoorejo jagorɗe leydi Mauritanie woni Mouhamed Wuld Bilala kikiɗe hanki o walla min ñalawma hanki o yillima to jagorɗo kalfinaɗo jangde towde kame jagorɗo kalfinaɗo ñeñal kame pinala no woyi wadde e kala saaha so wakkilde jomumen wakkilare nde hooreji leydi hokkiri wonande ɗen jagorɗe ɓurata ɓattade
ɓiɓɓe leydi ndi caɗele mumen nde tawno ko ɓen tigi mbaɗi ɓe ɗon holliti hay so tawi woni gila tan hoorejo leydi ari wonko golla kono yoɓe gandu ko heddi ko ɓuri hewde ɗum noon yoɓe ɓattita ɓiɓɓe leydi ndi moni kala wawa hettade ɓiɓɓe leydi ndi ɓenne kadi ƴettaɓe golle ne mbawata ɗoftade golle mumen gardiɗo taw ganduɗa ko fodde haqqe innama ade woni Ahmed Salema wulde bo hubbayni ñalawma hanki o wo joɗodima e hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani dañi hokki toon bila ko fate banggue tongode ndeɓe tongi guila hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeenayyi ha yetti 2020 o woni hitande ujunaji ɗiɗi e nogas bila ko fati e banggue fodde haqqe innamade e nder leydi Mauritanie teskama ene ɓeydi yarude yeeso no feewi on bila noon woni bila mo tottori hoorejo leydi Mauritanie kono kadi o arti e wiide maɓe jokku golle ha leydi Mauritanie ɓuura ngarɗude to banggue fodde haqqe innamade e nder leyɗele kala sifande nandiral joomen ngaalu ha tente joom ngaalu giwɗo toon to moyen orient biyeteɗo Yabrud Dia ko toon to leydi Turki gorko joom ngaalu garɗo e nder leydi Mauritanie sifande addude ngaalu mum ngam gollade e nder leydi Mauritanie nden sifande waɗi ko hakkude makko kanko Yabrude o en wonde biyeteɗo Aissata Lam nden sifande ko faati e banggue ndema hakkude luggimaji kam e fruit ji e nder leydi Mauritanie kam yoga e domaine aji goɗɗi kala ɗiɓe jogori sifondirde jagorɗo kalfinaɗo ɓamtare riral e nder leydi Mauritanie woni wulde Zeyna yaltini konngudi mum kikiɗe hanke o holliti wonande leyɗele gonɗe e fondede pewnede ko faati e banggue ndema e nder leydi Mauritanie ɗen leyɗele kala so tawi gasi peccugol ngol ma won e nunɗal kam e potala wonande jomen ɗeɗon leyɗele kono kadi o haali jilmago toon to trasa ɓoyata ɗen leyɗele kala ma ndewne lawola al akhbar ɓe kolliti wonande seppo hanki wonnongo waɗede taw waɗanno ɗum ko fedde haratinena fedde dawriyanke wonde wiɓe fodde mumen e kala hitande taw ganduɗa ko hanki wonno manditare mabɓe yinnode ɓe wadde goɗon seppo taw ko seppo jaam yamo wona wullitade wona haydara goɗɗum ko hollirde fedde mabɓe e kala hitande aɓe kewi wadde conférence mabɓe de presse haalde goƴaji mabɓe e fandare fedde mabɓe nden gon seppo noon wona yamirago taw toon to jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi ɓe jinno wadde feppo ngo ko tugganma Carrefour Madrid ha faynma Palais Ibnu Abbas caggal noon ɓe koccodira e jaydi yankoɓe to leydi Mauritanie keɗen ha joni yettima hanki toon to bawal addiwoje ngal umtunsi sappo e joyo keblowo to banggue koninke kene wona capanɗe joyo e jeenayo heblaɓe stagiaire taw ganduɗa ko koninkoɓe leydi Cameroun jokkodiral hakkude Yaoundé kam e Nouakchott ɗum woni hanki laana mabɓe ndiwawo yettima toon to bawal addiwoje ngal umtunsi ɓe jaɓɓama toon jaɓugal payidingal no fewi ɗum noon maɓe gonɗon ha ñande goo lewru mai ñalawma hannde o ɓe jillima toon to joɗorde G5 Sahel ɓe joɗodima kadi e cukko kolaɗo kuɓal won mbiyen kolaɗo kuɓal G5 Sahel maɓe jakat to école militaire taweteɗo e nder leydi Mauritanie les touristes Mohamed El Amina ñiŋi no fewi konngudi gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed wulde Abdullahi Saar ɗum noon ko caggal hecciyanki nde huccodiri e jaydiyankoɓe woni e konngudi ɗi o haali o ñiŋi ɗin konngudi ha tenti ko fati e banggue hujjademo wasdemo tawtorede julgol caggal nde yalti aduna gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni biyeteɗo Sidi Mohamed walla mbiyen Sidi Mohamed wulde Cheikh Abdullahi nde on yalti nde o arani julde ɗum te o arani duwawa nde o namdaɗe namde o holliti o wonno koto nder leydi to o yawano tinde jaltugol aduna on kono ɗum jeeyi sababu o dañani arde ngol konngol noon ñiŋama no fewi e nder leydi Mauritanie sen giwi to Mauritanie paɗen ko toon to Mali seppo jaam hanki kono kadi police ɓe dañi weddadeɓe gaz uji hakkadi ɓe yettade to commune mairie ɗo ɓe paano to Bamako ɗo ɓe noon ko safroɓe wonnoɓe toon to hôpital Gabriel Touré kam yoga e safroɓe ngam hollirde mette mumen ɗen mette noon ko wiideɓe nden ka e kisal ne ngakki no fewi caggal nde cafrowo goto biyeteɗo Youssoufa Malé nde wara toon to Yoroso caggal noon ɗeɗo hen balɗe caggal nde wara biyeteɗo William taw ganduɗa ko docteur jeeyaɗo toon to Bénin gurnoɗo toon to leydi Mali hanki noon ɓe jiiɗino hollirde mette mabɓe kono kadi police haɗinoɓe
to leydi Mali keddoɗen ha hannde hanki seppunoɓe ko toon to yeeso wonande galle tambiɗo ko fate banggue kuɓɓam leydi ndi hewɓe ceppiɗon hanki ngam wadde moɓodiral men wullitadeɓe oɗo saaha caɗele teskaɗe ko fate banggue kuɓɓam ene ngakki no fewi e nder leydi ndi ha tenti to Bamako kuppiraji jamma ñalawma gasata ɗum jeeyi sababu ni oɗo saaha mo gonɗen ɓen hettuɓe to banggue gaz kañumen kolliti hay gaz e hoore mum ne ngakki no fewi kadi ɓe kolliti jagorɗo kalfinaɗo oɗon fannu woni Seydou Lamine Tarawore andinama wonande oɗo saaha cogguji gaz ene ɓeydi e nder leydi ndi kala ɗum noon ko teskuya teskaɗo o saaha mo gonɗen e nder leydi Mali kala to leydi Mali kedana joni Union européenne ne wonde banque européenne sifi cifande ñamnade hakkude leyɗele ɗiɗi woni leydi Mali kam e leydi Guinée Conakry kene fata wonde 350 million koppareje euro ɗum noon ko ñamade yoɓetede ɗo e duuɓi 25 ngam ƴellidde kuɓɓam hakkude leydi Mali kam e leydi Guinée to leydi Mali keɗen ha joni ma en kaale fedde mouvement biyeteɗo M5 RFP ɓe garti e yaltinde miijoji mabɓe hollide guila tan lewru korka ndu dari ɓe mbaɗi ko lewru kaldigal kam e golle gollanade fedde mabɓe nde tawno ko fedde yanje e nder leydi ndi kala ene tawe ha to boowal leydi ndi kala taw kadi ganduɗa ko moɓodiral darinogal gam yinnode ittude laamu wonande Ibrahima Boubacara Keita ha iwi ɗon ɗum noon fotani tan haadde ɗon koɓe foti ko moɓodirde ɓe tamodira beele kadi ɓe ƴeewa avenir mabɓe hono jogori waade ɓe kolliti gueɗe ɗe kala ma gasoy ɗo ha mayirɗe lewru korka to Mali kedana joni armée leydi Mali heeɓi kene fota wonde otoji jonɗi no fewi 220 oto woni koɓe keeɓi taw gandal ngal ballal rokkiri ɗuma ko cukko hoorejo leydi woni Assimi Goïta ne wonde hoorejo jagorɗo leydi ndi woni Mokhtar Ouane ɗen golle noon mbaɗa ko nokku biyeteɗo Tami Kuro Dougou ɗum noon rokkira toon kene fotta wonde 220 oto hen 220 ko Toyota kedi ɗi goni pick-up wallidde nden kay kisala koninkoɓe leydi Mali ha mbawa tambade nden ka e kisal ɓesguji leydi ndi kala sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie kodde nene Abouba eyyi ko noon tigui caggal nde o suuti konguɗi makko kanko biteɗo Alaji Diawara taw ko sarɗi yanki gonɗo toon to diwan mo Badibo holliri tan nde to on diwan jeeyi ɗum ko hoorejo leydi ndi hono président Adama Barrow ene wayno noon oɗo biteɗo Karamo Ndiaye jaabi momo e jayndeji meɗenete caggal tan nde o nani ɗin konguɗi Karamo Ndiaye o nanirani ɗum malal kanko noon Karamo Ndiaye o jeeya koye landa biteɗo UDP o wi Badibo de wonani ɗon ko landa biteɗo UDP mo ganduɗa ko Ousseynou Dabo ardi ɗum o wine wayno Yaya Jammeh ɓurno tidde président Adama Barrow kono de hayso sungoji mbaɗi toon ɓe piyat ɗum ha daro e gotel o wi noon laaɓata ko ñande 4 lewru décembre ndu paaɗen ndu so wiyama wiiw ene wayno ko oɗo landa jeeyi ɗum woni biteɗo UDP e nder temedere kala 95 piccal tawta ko kamɓe jeeyi o wi tan de ne wayno hoorejo leydi ndi président Adama Barrow nde waɗanno lumo jarriba wino tan so ƴetti laamu ngu ene wayno ma artir sac maro ha 100 kono tan de sa ƴeewi hande sac maro ene tolno e ujunere e 400 dalasi ɗum ɗon noon ko caɗele mawɗe wonande ɓesguji ɗi ha ene wayno tan de diwan Kiyang wona ɗum ɓe mbi diwan Kiyang oɗo waktu ɓe mbi ko lampo mara woni lampaji ɗi kuɓɓi ɗin lampaji kuɓɓuɗi woni ɗam ɗon kuɓɓam ala gaddanɗoɓe ɗum so wona président Adama Barrow ɓe mbi noon ɓe jetti Allah ɓe jetti président Adama Barrow ko lamɓe ɓennuɓe mbaɗanaɗi ɓe ene wayno hoorejo leydi président Adama Barrow waɗaniɓe ɗum addaniɓe kuɓɓam tigui rigui oɗo waktu kadi ɓe ngala hen hay caɗele goto wonani kuppa wonani waɗa haydara oɗo waktu kay ɓe ñaagui hoorejo leydi ndi président Adama Barrow yo ɓeydo yaccinde ɗum e diwanuji goɗɗi ɗi pop e nder leydi ndi kala mo kala wawa hebde ko wiyete ko kuɓɓam no hannirta ni enete kodde nene Abouba gam Weltaare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba sen gewi toon to Serekunda leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry e winode Alpha Condé ɗo tan e duuɓi seeɗa garoji wonande leydi Guinée ma datto leyɗele ɗe kala so wona leydi Nigéria jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli jagorɗo kalfinaɗo coftal ɓalli mo leydi Guinée woni Sanusi Banama Sow oɗo saha yillima toon to legal Kaparo Medina ngam Madina oɗo saha ngam yidde egginde wonnoɓe e sara ngal ɗon legal ngam mahde toon boowal mangal no fewi taw kongal hinde stade siftinde on leydi Guinée jogori yuɓɓinde kawgel ngel Afrique futkoyngel
hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi so jomiraɗo hoddiri ɗum noon ɓe dokkama happu mabɓe gasi kamɓe eggintinoɓe ngal ɗon leegal kono kadi oɗo saaha ɓeydama ha mayirɗe lewru mai caggal hewɓe hen ha hande cuwa taw eggude ko wana ɗum ko wayno hamdallahi kam e leyɗe goɗɗe kala oɗo saaha hewɓe ngalaɗo koɗi caggal nde galleji men derguita woni hen kadi galleji men derguitama taw ngala taw hayɗo koɗi e gueɗe kewɗe ene kewi hen to leydi Guinée keddoɗen ha joni Alpha Condé itti jagorɗo mum taw ko jagorɗo sukaɓe biyeteɗo Trana Diallo o ittama golle makko kono jayno nde hollitani holko jeeyi sababu wo itta e golle makko kanko woni jagorɗo citoyen ko wona ɗum ko lomtimo ɗon ko biyeteɗo Zalikatu Diallo on lomtimo ɗon hanki batu jagorde ponnoɗo wadde toon to galle Cheikhou Touria waɗani kono andaka holko jeeyi sababu oɗon batu jagorde waɗani to leydi Côte d'Ivoire jillu jagorɗo mo leydi France ko fate banggue faggudu woni économique woni birnole maire yettima hanki toon to Abidjan taw kadi ganduɗa o sifodiri hanki e biyeteɗo Amadou Koné woni jagorɗo kalfinaɗo yangara ta e tawtorede wonande jagorɗo biyeteɗo Moussa Sanogo kam halfina woni ko fati e banggue faggudu leydi ndi ɓe dañi sifdoron sifande ko fati e banggue yaccinde bowallaɗe diwoje ngal o foye boigné ha ɓuura ngarɗude yaada e jamanu beele kadi kene fota wonde laaɗe jonɗe no fewi ene fota wonde kadi wawde jaɓɓade yimɓe yonɓe no fewi iwoɓe e nder jokli nayya winderɗi kala ko wona ɗum ko kadi wadde lawol lana jordi iwol ɗon ɗo bowallaɗe diwoje faya e nder yoga e leeɗe Abidjan taw koko fati e banggue métro sen wi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso ɓalli tati ɓen Europe naɓe waranoɓe toon to leydi Burkina taw koye lawola fada pama hen ɗiɗo ko Espagne naɓe hen goto ko Irlande najo ɓalli mabɓe hanki jolnama ilani ndi wawa nawtama leyɗele mumena to bene Patrice Talon guila tan sumgoji ɗi jawti woni tan sappo e gonduɗo hen lewru ko hande wo dañi huccodirde e jayndeli France 24 kame RFI namde ɗe o namda ko fate banggue oɗo saaha peeje ɗe o ƴetti haw usti doole wonande lundiɓe taw kadi ganduɗa ko lundiɓe joomen doole e o fonno huccodirde o holliti ɓen koko pewjuno yidde elminde laamu makko walla yini yidde derguidde laamu makko ɗum jeeyi sababu o ƴetti peeje kono dañi namde kewɗe goɗɗe ɗe o namda toon ma en gatto hena so tawi en dañoyi saaha jaɓƴe no fewi to leydi Tchad hakkude koninkoɓe leydi Tchad kam e hobela Wuli Diaw no fewi Wuli Diaw hanki ɓen kolliti hobelen liɓi hélicoptére goto taw jeeyi ɗum ko armé Tchad ko wona ɗum ko ɓe kolliti ɓe naati wuuro wiyetengo nuku kene fota wonde temedde ɗiɗi e capanɗe joyi kilométre hakkude mum e N'Djamena kono kadi oɗo saaha mo gonen armé leydi ndi woni mbiyen tan laamu leydi ndi itti armé jonɗo no fewi neldi toon gam habtade ɓeɗon hobelen ko wona ɗum ko seppoji bannoɗe altina jawtuɗo hen walla talata jawtuɗo toon to Tchad ganduɗa kene fotta wonde temedde ɗiɗo suka yoga e leeɗe nanggannoma toon to leydi Tchad sen wi toon to Tchad koto Mozambique paɗen Mozambique caggal nde total leydi France dartini golle mum ɗum ko caggal nde jihadiyankoɓe tetti wuroytengo Palme caggal mum noon gon wuuro koninkoɓe leydi tetti ɗum kono hewɓe wonnoɓe toon dogi ha ganduɗa oɗo saaha caɗele mawɗe ne toona ɗum jeeyi sababu banque mondiale yaltini kene fotta wonde temedere million copraje dollar ngam wallidde laamu leydi Mozambique kono koko fati e banggue ñamale to leydi Cameroun gonnoɗo jagorɗo taw ganduɗa ko jagorɗo ko fati e banggue jagorɗo territorial leydi ndi biyeteɗo Marfa Oumarou Yaya Marfa Hamidou Yaya taw ganduɗa ko jagganoɗo guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni guila 2012 ɓurnoɗo ɓattade Paul Biya jaggal nde jagga Dumba ñawore kene fota wonde duuɓi nogas ne lelo e kaso waɗi joni duuɓi jeenayyi kam testa tawani jogui ñaw coronavirus e nder kaso ɓurɗo renede e nder lamorgo ngo woni nder Yaoundé kanko noon hollitama o sellani ten haɗo ɗo gonɗen o heɓani safara hay goto safaranimo tawa hewɓe joguiɓe pelle darniɓe haqqe innamade kolliti en mettum no fewi kanko noon wo tumano ko dirtinde ngaalu no fewi kene fotta wonde sappo e jeeɗiɗi milliard koppreje France CFA so tawi wattama e euro ma wonoy nogas e 5 million koppreje euro sen giwi to Cameroun
paɗen ko toon to leydi Palestine Mahmoud Abbas hanki waɗi haalande mum o holliti sumgoji ponnoɗi wadde nogas e ɗiɗi lewru mai taw ko sumgoji sarɗiyankoɓe ɗi mbaɗani kene wona joni duuɓi 15 o holliti dirtinama kono kadi jeyaɓe toon to hamalla kolliti hen metti mumen no fewi ɗum jeeyi sababu hanki ɓe ceppi seppoji gulɗi jaw gam wideɓe ɗiɗo sumgoji potano dirtinede saabu ko ɗiɗo henna padano ko fate banggue sarɗiyankoɓe kanko Mahmoud Abbas o holliri jeeyi sababu dirtinde ko wonande Israël suwa taw rokkude yamirore muɗum wonande ɓen Palestine naɓe finoɓe e Jérusalem l'Est nde mbawata wodde walla ala kono hewɓe kolliti ɗin konguɗi wona konguɗi poɗɗi hadde sungoji joɗiɗi guila tan ken wona duuɓi 15 mbaɗani e nder leydi ndi toon to Israël hajju hanki zifuji wonti fitina mawɗo no fewi ha ganduɗa kene fota wonde 49 hanki ɓen ɓittodirnoɓe toon to jifuji ɗi mbaɗanno hajju men nokku biteɗo meron toon tigui ɓe mbasi pittali mabɓe taw koye jaɓɓodiral musgal no fewi jeeyi sababu subaka hande o hoorejo jagorde woni biteɗo Benyamin Netanyahu yo waɗi toon jillu mum hande gam ƴewtade caggal hankinde nden ka mawka adda toon kono noon ngal ɗo moɓodiral guila tan coronavirus ari ko hanki woni moɓodiral manggal no fewi ngal noon jibini bone mawɗo e nder leydi ndi kala to Turki caggal teskede ñaw coronavirus ɓuuri artude e nder leydi ndi ɗum jeeyi sababu hanki jamma sanga minuit kuulal confinement arti toon kene fota wonde jonte tati gueɗe ɗe kala ko guddade so wona tan magasin uji seeɗa jamiraɗi yo guddita musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandena kikiɗe hande o so jomiraɗo hoddiri ñalawma janggo ko musidɗo meɗen haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena.